Nden on Annabi Muusa, o wi Annabi Muusa waawa haalande on wiide ngaari ndi ndokkon ɗum. Sabi o annabaajo Allah noon, so o wi on ndokkon mo ngaari ndi, on mbi'an o wona annabi, sabi annabaajo jooɗata e jawdi. Nden ne annabaaɓe ko ndokka e jawdi fof, ñaamata, ɓe nduppat. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kañum tan hokka. Ko hokka e jawdi Beytil Maali fof, wi'a watta e Beytil. Ko hokka e jawdi keefeero fof, waɗa Beytil Maali, juulɓe naftoro. Ɗum Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kañum hokka ɗum. Nden kanko, kamɓe fulɓe ɓe, o wi Bani Israilankooɓe, onon du on keɓan caɗeele mawɗe. O yehi e ley hayre Ɗuuri Siinina. Min keɓi kaseti goɗɗo ni, ana sifo sifaaji Ɗuuri Siinina, kono dewtere timmi ɗo jooni nde ɗum haalaani ɗum. Ɗum woni dewtere gorko meɗen gooto ana wiyee Ceerno Saalifu Jallo, omo jeyaa to Deekole Tariije. O fillike haala ka e ley kaseti radio Lagine. Ka minen, dewtere min tiimi ɗo nde, seeɗa tan. Geɗe seeɗa woni ko seendi hakkunde fillaaji amin ɗi. Ɗum woni hono ko o janngi toon Pulaar. Sa ƴeewi ne, yo goonga, yo haqiiqa. Ka ɗum winndaaki e dewtere amin nde minen. Anndi dewte ngalda façon, ngalda haalaaji. Dewtere fof e fannu mum. O wi'i toon e dewtere makko nde, nde fulɓe njanngannoo fulfulde nde, no fulfulde haalirte arande ni, ena haalirte jooni ni, wonaa gooto. O wi fulfulde tan heɓi. So ɗi pullo wiima ngol, saɗa nana ko o haalata, e so a nanataa ko o haalata. So wiima ngol tan, anndu ko sewi o anniyi noddude. Abada a heɓataa ko murliɗi, naa ko ɓuttiɗi e ley fulfulde ko wiyetee ngol. So pullo wiima ngol tan, anndu ko sewi. Ngol laawol, ngol loocol, ngol leefol, ngol ɓoggol. Nde pullo wiima ngol fof, anndu ko sewi anniyi noddude. So pullo wiima e ɗam, anndu ko juurtotoo tan. Naa ndiyam, naa nebam, naa kosam, naa ƴiiƴam, naa lamɗam. O wi so pullo wiima e ndu, anndu ko niɓɓi tan. Ndu suudu, ndu reedu, ndu hoddu, anndu ley mum to yiyataake. So wiima nde, anndi ko murli tan, ko tami, ɗum tan wiyetee nde. So wiyama nde yitere, nde yelleere, nde hayre, nde hootonde, nde wiima nde fuu, anndu ko murli tan ko tamotoo. Ɗum o haali ɗum toon, eɓe ngaɗa ɗum e kaseti muɗum. Ɗum winndaaki ka dewtere am ga, ka filla ka fuu ka gooto. E kañum e ko ɓe mbi hayre Ɗuuri Siinina, innditiraama, wi'aama ɗoon jeeri hirsi nayi. Ɗoon ɓe kirsannoo nayi maɓɓe, ɓe njarna tooruuji maɓɓe ɗi. Ɗum ne kamɓe ne ɓe ngaɗi ɗum e dewtere maɓɓe nde. Wallahu a'lamu. Allah ɓuri anndude. Jokka ko njannguɗaa ko tan, faa mbaawɗaa fillanaade e bannda en. Won ko mawɗo meɗen Amadou Hampate Ba ne min lamndii ɗum. Kañum ne won ko min njeewtidi e muɗum. Samba Gange, miɗo jogii ɗo kasetiiji muɗum vidéo. Miɗo jogii ɗo kasetiiji mum télévision. E nguurndam muɗum fof. Ko min njooɗii so min ngaɗno émission amin. E nguurndam muɗum kasetiiji an ɗo bannge am ɗo. Ɗum fof ma en njaltino, so Allah jaɓi, wallude pulaaku. E wallude no fulɓe njaarata yeeso, kanko ne o walli fulɓe sanne, sanne, sanne e nguurndam makko. E Buubu Hamman en, ɓe fuu yo historien en vrai, vrai. Yimɓe goonga, goonga haqiiqa, winnduɓe. Kamɓe fulɓe ɓe maana tan ɓe iwi toon, ɓe ngari, ɓe njotti nokku ana wiyee Caad. Ɓe iwi Caad, ɓe ngari e coppi tafon, ɓe iwi e coppi, ɓe ngari Caad. Ɓe iwi Caad, ɓe koɗi Caad duuɓi keewɗi. Nden ɓe peri so ɓe ngari Niger. E ley nokku ɗo ɓe ngari e Niger ɗo, ɗo Uqbata bun Yaasiri iwi Makka. So o tawi fulɓe, Boɗewal Jallo ɗon tawi ɗum. Boɗewal hubba, Goyya hubba, Makam hubba, Kananata hubba. Kananata o woni koddaajo, o woni mo jaamɓe njalti mum. Kanko Uqbata o, Amru bun Aasi, omo wondi e muɗum. Seydina Umar neli ɓe, ɓe njaha ɓe njottino yamiroore Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe ngari ɓe tawi ɗon fulɓe, fulɓe ɓe ɓamani ɓe aadi. Ndewata diina fuu kadi. Gilla fulɓe nanngi ndin ɗon aadi ɓe njoppay faa hannde. Sabi wi'aama ko anndirta fulɓe ɓuri aduna o fuu yidde Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗo njaaɗa fuu a tawan siin goɗɗo ana e diina chrétien. Ɗum woni rewooɓe diina annabaaɓe woɓɓe, katoliki en, so wanaa pullo. Ɓii pullo kaaloowo fulfulde, culture fulɓe, gonɗo ley wuro fulɓe. Ngara wuro fulɓe tan tawa eɓe ndarni église maɓɓe ɓe ndewa. Ɗum a heɓata. No aduna o boniri hannde nii ni, aɗa waawi heɓde gooto walla ɗiɗo tawa naati heen, tuubakooɓe ƴoññi ɗum walla leñol gongol ƴoññi ɗum. Ka wuro fulɓe anni, wuro ngo fuu anni darni misiide muɗum en, wuro katoliki en ɓe, eɓe darni misiide katoliki ɓe ndewata diina mum. Ɗum heɓaaka e nder aduna o fuu, fulɓe haalooɓe fulfulde. Ɗum gilla fulɓe nanngani Uqbata aadi. miɗo jawta ɓe sanne galleeji ɗi fof. Groupe o fof inna mbiya min njiidan so Allah hoddiri, so Allah ñaawi nguurndam. Ɓe fof miɗo barkina ɓe kasetuuji, e ngaron ngaɗen kaseti goɗɗo tawa ɗum fof ɗum souvenir maɓɓe noon kamɓe fof. E barkinde ɓe sabi neɗɗo fof jinganoowo pulaaku fof eɗen jingani. Kamɓe fulɓe ɓe nden ɓe ngari ɗon. Boɗewal, Ugubata bun Yasiri ɓami ɓiyi ko debbo biyeteeɗo Majama o Bintu Boɗewal. Majama o, o jibinani Ugubata bun Yasiri ɓiɓɓe worɓe nayo. Ɓiɗɗo gorko ana wiye Diita Jallo. Nde ɓiɗɗo gorko o heɓa, ɓe ngari ɓe kaalani mo kanko Uguba. Ɓe mbiya heɓi ɓiɗɗo gorko, nden tawi fulɓe ngaraano jettooje, woni jammooje. Ɓe mbi ma heɓi ɓiɗɗo gorko. Faa jooni sa yehi leydi Niger, pullo annda ko woni yettoode. Leyɗe Cameroun en, Yero Garba en, ɓe annda. Sa yehi May Samari Amari Kinge en, Amadou Amir Kera en, Kapkel Jallo en, ɓe ngoni mawɓe fulɓe leydi Niger. Bittinkooɓe, killinkooɓe, gooro bi, fulɓe jonngore nganki Basaru Sambo Modi. Woni fulɓe woɗaaɓe ana e ley leydi Niger e Nigeria, seeɗaaɓe noppi, haddotooɓe guri, ɓe njiiɗa fesotooɓe, fesooɓe mawɓe warooɓe leydi ndi ɓe. Ɓeen ɗon ngoni d'origine pullo, no pullo wayi no arande arande. Fade fulɓe laataade tuubakiri. Hannde en ɓami koltu tuubakooɓe, en mbayti culture men. Ko a ayi honno ɓe ngayni? Noon tigi tigi pullo waano arande arande. Ɗum woni fulɓe warooɓe gana njeeya leɗɗe ɗe. Noon pullo waano noon. Eɓe njogii heen woɗaaɓe. Eɓe njogii heen killinkooɓe, eɓe njogii bittinkooɓe. Toon mawɗo maɓɓe ana wiyee Allah e Bello o Idrissa, Jere Weleende. On ne yo gooto e winndooɓe. On yo gooto e daraniiɗo turu baaba. Jaaraama Kulbali. Nden kamɓe fulɓe Boɗewal ɓe ngari e makko ɓe mbi'i mo Ugubata, a heɓi ɓiɗɗo gorko? O wi alhamdulillahi zal jalali wal ikram. O yetti Allah, kañum woni joom ɓural e toowal. Allah ana jogii inɗe 99, wootere heen o yettiri ɓiyiiko o. Zal jalali wal ikram o, ɗum woni Jal Jallo. On ɓiɗɗo gorko yettira Jallo. Duuɓi ngarti, ɓe ngari ɓe kaalni mo, ɓe mbi ma heɓi ɓiɗɗo gorko, o wi alhamdulillahi Bahabur Rahmati. O yetti Allah, joom dame neema o. Allah wiyetee Bahabur Rahmati, o woni ɓiɗɗo gorko jammiraaɗo Ba. Ɓe ngarti e makko, ɓe mbi ma heɓi ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko. O wi alhamdulillahi Khaliqul Barri. Allah wiyetee Khaliqul Barri. O woni barrijo. Ɓe ngarti e makko duuɓi goɗɗi, ɓe mbi ma heɓi ɓiɗɗo gorko, ɓiɗɗo gorko o wi alhamdulillahi Malikul Quddus. Innde Allah wiyetee Malikul Quddus, Allah wiyetee Quddus. O woni sosoho o, o woni jottiraaɗo. Denndaangal fulɓe aduna o ɓe fuu e ɗee ɗoo jammooje nayi, jettooje nayi woni ko ɓe njaltiri. Ɗum naɓi laati calcaltiri, kadi oɗon anndi onon joom en histoire e mawɓe ɓooyɓe, mo koɗanten jooni jeyɗo kacciti o, Samba Gange. Oɗon anndi Gangenkooɓe yo Bari njettirte. Oɗon anndi Salsalɓe yo Ba njettirte. Oɗon anndi sifaaji no tooraaɓe njaltiri. Ɗo du won jewtenkooɓe. Yo haala histoire e ceertiiɗon haala. Won wiiɓe e dewte muɗumen, gila nde ɓe ndewannoo tooru, ngaari maɓɓe ɓe mbiyannoo tooro ndi. Ɗum saabi to leñol ngol wiyaa toorooɗo, torotooɓe Allah. Ɗum woni yimɓe rewannooɓe Allah, annduɓe Allah, ɓeen ardii fulɓe ɓe, huunde fof ko ɓe ɓattortoo Allah maɓɓe o fof, ɓeen ɓe mbiyata njaha toronoyooɓe Allah. Ɗum saabi to leñol ngol wiyaa toorooɗo, torotooɓe Allah. Ɓe mbi